Kono wota goɗɗo naadu ka hakkille moɗon wondema si moodi ma wiima wata gollu, haray o yeddi Allah. Kala wowluɗo ɗum ko falaaɗo lancugol dewgal ma ngal. Kala encourage ɗo on, onon sonnaaɓe ɓen, yo dartu moodi mon, wiyon onon e worɓe ɓen ko on gore, hiɗon fota, hiɗon mari droit ji ɗin fof, wallahi ko ɓe faala ko lancugol dewle mon ɗen. Si tawi noon onon on defi hakkille mon, accu hakke, na onon ɗo de, na onon, onon mbiɗa anndi onon wonɓe lan darugol ɗo ɓen, masha Allah, ɗum naatata e hakkille moɗon. Kono si goɗɗo yahi ɗo, o toraama, o jombaama e hoore dewgal sunna e farilla, surtout hannde ka fewndiɗen ɗo, parce que sonnaaɓe no mari e ko ɓe ɓuri heɓude problème kon. Si ɗa e dewgal ma, anndi ɓe inna e pular, tant que ɗa jogii huunde, a appréciata ɗum, a anndata jaka ɗum no mari valeur haa ñande fuuti ma o. Sonnaaɓe buy hannde no ɗo e dewle, hiɓe muññori sabu Allah. Kono buy no toon kadi, ɓe alaa muññaade, ɓe sikka si ɓe iwii ɗon, heɓugol ko jomba ɓe ko très facile. Hara woɓɓe heɓiino ɓiɓɓe ɗiɗo, woɓɓe no mari ɓiɓɓe tato. Ɓe inna si ɓe iwii ɗo, ko très facile heɓugol moodi. Musiɓɓe julɓe, banndiraaɓe, si tawi ɗa faala wonande hoore ma an tun, a faalaaka moodi, haray ella alaa, mara no fotana ma, jombaɗa a jombaaka. Kono noon si tawi ko moodi faalaɗa, mi faala ya faamu piiji ɗiɗi, an oo ɗo sonnaajo. Ɗo ya desidugol taho, a dartoto moodi ma, waɗon sonkowi haa yalta ka galle. Anndu taw worɓe ɓen, ɓe serta fus. Mo accuɗa ɗa on, si a jomboyaama nokku goo, ko 1% heɓata chance. Serta e moodi ma arano on, yaha e dewgal ɗimmal, heɓa ɗon welo welo, heɓa ɗon yani ko inte kon happiness. Ko 1%. Si na ɗum ko ɓuri heewude kon, si a seedi e moodi ma arano on, a yahi nokku goo fayda ko wiyata kon, si mi annduno jaka mi muññotono ton. Parce que a tawa o mo arta ɗo, o maranaama valeur mo ɓeya maranno ma on. Ko seeɗaaɓe ni heɓata on chance. An non a anndaa sa tawete on chance. Idan, wota goɗɗo naadu ko noppi moɗon, si moodi ma inni ma a gollata, haray hiɗa duwa dartagol, hiɗa duwa ɗumannagol, innu mo a sali ma a gollay, musiɓɓe julɓe. Allah ko wi on, "Wa qarna fi buyutikunna." Ñiiɓe ka cuuɗi moɗon. Jooni non si on yaltay, si on yaltay, on nani ko ayon wi kon ka. Wota on yaltu dey hiɗon weeɓiti no ɓeya yimɓe jaahiliya yaltirayno non. Si a yaltay en tant que sonnaajo julɗo, ko moƴƴo amma ɓornorowa julɗo yaha golle arta. Parce que on mas'ala ko mas'ala marɗo khilaafa, molanaaɗo hakkunde julɓe ɓen, hakkunde ulama en. No woodi ɓe jaɓayo sonnaajo gollo fes mutlaqan few, no harmini ɗum few, sabu ɗiɗo. No woodi woɓɓe innuɓe o e sonnaajo on, si tawi ko golle dagiiɗe o woni gollugol, hara wona hakkunde worɓe tun, ka yata o weeɓito hakkunde worɓe tun, hara himo waawi yaade o golla. No woodi karamokooɓe newnuɓe ɗum. Kono ko ɓurɓe ɓe marde doole ko wi'uɓe sonnaaɓe ɓen, ɓay tun sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen gollaano, ɓe yaltaano ka yaasi gollugol, ko yo on dogi wonu ka cuuɗi. Kono non jooni sa ƴetti yahugol ngol golla, ko ya newondir e moodi ma, yaha golla. Kono wota goɗɗo naadu ka hakkille ma, si moodi ma inni ta gollu, ko ma golla. Si moodi ma inni ma ta gollu, ko sharti gooto woni ton, ma ɗiɗi ɗi. Ko ma hadis mo Nelaaɗo maaki ɗo on, ko ma o fawto ma à 100% ñaamete ma on, o fawto ma conci ma ɗin, o fawto ma ka waaltoɗa ɗum, ɗum ɗon hara mankata. Wona responsabilité moodi ma fawtagol siɓɓe ma ɓen fof dey. Ko ma jon non lan ko biro a ñaama, ko ben a ñaama, ko si himo mari, mo duwa waɗande ma, parce que ko a ɓeyngu makko, ko kanko sutiɗa, surtout sa ala gollude. On faami, mo duwa ma waɗande. Jooni non ko non addi hannde problème ji ɗin, ko parce que worɓe ɓen kamɓe kadi ɓe yani e problème maɓɓe on. Ɓe ala ittugol dépense ji normal. Goɗɗo wonay ɗo o jomba, o wonda ɗo e ɓeyngu makko, hara mo yangodo e on ɗo, mo wakkili ƴettugol ɗo mbuuɗi naɓana o wonɗo Afrique, o mo accito, o yangano on, o waɗa on ɗon piiji ɗin fof, mo wondi on nokku ngootu, on ɗo ñamanta mo hay 1 franc. O sikka ɗum ko diina non, ɓay miɗo accu maɗa gollude. Nelaaɗo ma kanano ma illa si ɓeyngu ma no gollude. Tant que ko ɓeyngu ma, ko an duwa mo fawtaade. O golli, o golla. Ko an duwa mo waɗande. Jooni non so négocié ton haa on haldi on fotti, ɓay mo gollude o wallitoto ma, ɗum ɗon ko moƴƴere makko kanko sonnaajo on non. Ɗum ko ɗum duwa ɗen faamude. On faami? Idan ɗum ɗo ko intervenugol tun fii ta jama on ukko e problème, haa yaha ɗo seedoya e moodi muɗum, on tigi inna sino annduno wowlayno. En nani ko Allah daali kon ɗo ka. Idan ɗo ko sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen kono ko fof fewtina, Allah di wi wonay ka cuuɗi moɗon, ɗoftoɗon Allah, ɗoftoɗon Nelaaɗo on, itton zakka si ɗon mari. On faami? Jooni non sa a yaltay, yaltu hara a yaltiraali no harmiri. Ɗum ɗon ko go'o.